Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo, seniiɗo, wawɗo mo ronkata, wi'eteeɗo Allah, taguɗo en waɗi en bani Adama, taguɗo en o waɗi en julɓe. O tagi en kadi o waɗi en e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɗen jarna o Allahjo bajjo mo maraɗin mo. Juula e ɓurnaɗo tagi e fo ngon sallallahu alayhi wa sallam. Kanko e ɓeygure makko nden fuu e dendangal sahabaɓe makko. E kala wonɗo e laawol ɓeɗo e la yawmil qiyama. Hiɗen du'ano mawɓe meɗen, mawɓe Fuuta Jalo fuu, wuuruɓe faatiɓe, toro Allah subhanahu wa ta'ala faatiɓe ɓen, yo Allah taw hara hiɓe e jam e kisiye ka ɓe woni ton. Wuuruɓe yo Allah ɓoynude e maɓɓe, pooɗa balɗe maɓɓe, moƴƴina battane maɓɓe. Enen kadi yo Allah okku en ngurnan juutuɗan, wonduɗan nafa e barki. Nyande Allah ƴettitata en, yo Allah taw hara o yaafike en so o ƴettiti en. Heferɓe jibinaari en, yo Allah dandu o yaltinde e keeci meɗen ko yeddata Allah. Hiɗen ari e ɗe leyɗe ɗaɓɓugol arsikeji meɗen. Allah men tororima inde ma ɓen fuu, okkor men ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barki. Hewtintino e men ka meɗen wondude e kuntal haaju. Ɓiɓɓe julɓe ɓen fuu, Allah men torike ma ko an waawi fewnude, fewnan kala ɓiɗɗo julɗo. Allah bajjo, tawata pellet sa torama a jaabinay, ndikkin kala nawnuɗo ma nawniraɗo. Ko ayyo balla hon bajjo mo mara ɗimmo. A haton jina hay e gooto. Ala hay e gooto mo haton jina e ma, ya Allah. Ittan kala anuɗo ande muɗum, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, min tororima inde ma mawnude nden, tawata sa noddirama nde tun a nototo, a jaabinay. Allah, mi torike ma dandu lagine kala ko wi'ete tana e bone e gere. Musidɓe julɓe tedduɓe, yewtere ande nde yiiloto ka kiikiiɗe ɗo, fii ko ko woni e feƴƴude e ɗi réseaux sociaux ji. Ko honɗum woni ɗum? Heewi wonɓe e wi'ude gere no fokkiti lagine, ƴiiƴan hibbay, piirete. Subhanallah. Allah, mi torike ma sabu teddugol o jemma. Dandu lagine, dandu lagine, danda ɓiɓɓe lagine fow gere. Yo Allah dandu en gere, musidɓe julɓe tedduɓe. Ko mo anda gere, yeloto gere. Sa jonni non kanŋe, mo anda kanŋe, o landotoma si tawi ɗum yonay ko moƴƴini e keri, ma himpare, ma tenirde. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaren ka gereji ɗin waɗi ton. Ndare battane muɗum. Ko wiyete tampere anda leñol. Si leydi tampi, na goto tampata, ko fuu tampata. Gere e leydi moƴƴana leydi ni, moƴƴana ɓiɓɓe leydi. Gere koko lancata. Allah subhanahu wa ta'ala on o daali, "Wattaqu fitnatan," rente e bone, rente e warngo, lente kala ko addata sohla e problème e leydi. "La tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Taw on sikku dey, si ɗum men minike, ko toñuɓe ɓen tun hewtata. Nawnuɗo, so njay ɗum. Nawniraɗo, so njay mo. Marɗo, sonjoto bonnane. Mo mara ka wawno yawde teɓa ɗon heɓa gokkun ko huntira haaju muɗum. Oɗo kadi ko sonjotoɗo. Wona karamokojo, wona jangowo, wona lanɗo, wona laamaɗo, wona mawɗo, wona paykun, wona duhiɗo, wona suddiɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, tuttengol konngol. Toroɗen Allah, bimbi e kiikiiɗe jemma e ñaloroma. Kala ka sujjuɗe wi'en yo Allah moƴƴinan en lagine, moƴƴina dendagal leyɗe julɓe ɓen. Ndaare hannde ka jooɗiɗen ɗo Occident. Ko ɓay hino ɓutti gere ala, tawata si hiɗen jooɗi. A juulay, a janngay, a jannay, a janngay, a waajoto, a gollay. Naata waaloɗa hara a hula hay e huunde. Ko ɓay gere ala. Lande musiɓɓe meɗen fewndo ɗo, wonɓe e nder Palestine, Gaza. Lande musidɓe meɗen wonɓe fewndo e nder Ukraine. Lande musidɓe meɗen e leyɗe goo ka gereji woni e waɗude. Ko honno ɓe fewndori? Ndaare boobo hoy ko wona e wareede. Ndaare sonnaaɓe ko wona e wareede. Ndaare mawɓe ko wona e wareede. Goɗɗo no yelo, gere no fokkiti lagine. Laa. Hay si a yi'i ɗum no fokkiti ɗon, toro Allah, innu yo Allah on dandu. Si tawi ko sagu bakkatu men, yo Allah on yaafo en. Wata gooto yelano hoore mum tana. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, "Man kana yu'minu billah," kala e moɗon laatiɗo himo gomɗini Allah, "wal yawmil akhiri," e ñalaande sakkitiinde, "falyaqul khayran," yo wowlu ko moƴƴi, "aw liyasmut," ma yo deƴƴu. Fodde ko moƴƴi hino woodi, wata goɗɗo wowlu ko boni. Hay si a hoyɗi ɗum, hay si a yi'i ɗum, kala ko yiwɗa ɗum, a hoyɗu, a hoyɗina, a yeeta, tippina e ma no woniri wo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, si goɗɗo e moɗon hoyɗi ko welata ɗum, si weeti bimbi yo yettu Allah, o fillitano kala giɗo makko. Sa hoyɗi ko annduɗa welatama, a faalaka yo laato e hoore ma, e ɓeygure ma, e yimɓe ma, e leydi ma, ko ya moolo Allah, "Inna a'udhu billahi minash shaitani rajim." Hara a fillitanaki hay e gooto koyɗol ngol, toroɗa Allah yo Allah on dande bone maggol, dandama bone sheytane. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, toranoɗen hoore meɗen, toranoɗen ɓiɓɓe lagine, toranoɗen ɓi julɓe ɓen fow ko moƴƴi. Inne yo Allah waɗu barki e meɗen, yo Allah waɗu barki e leydi ndin. Ko si tawi ndi ɓutti, si miskini on wawa hettade. Ko si tawi leydi ndin ɓutti, si marɗo on wawa daɗugol. Wona si tawi hara ko ndi wuli. Musidɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil moƴƴa moƴƴa. Toroɗen ko moƴƴi, wowlen ko moƴƴi, huwen ko moƴƴi, gollen ko moƴƴi, yeloɗen ko moƴƴi, yelanoɗen hoore men ko moƴƴi, yelanoɗen siɓɓe meɗen ɓen kadi ko moƴƴi. Naafi enen hande eɗen jooɗi Occident, leyɗe Porto. Ga hino ɓutti, ɗum ɗo hino wadde waɗa ka meɗen labaka. Ndaare jogande ma hecci hanki ha hande ni. Kawtal meɗen non Sierra Leone, ko honno woni ko fewndori? Tawata hara ɗan guƴi, hiɗa huli, tun an e ɓeygure ma. A waloto a ɗanotako an e ɓeygure ma. Ɓikkoy hino caawa, hino ciika, hino saaƴa. Baaba yo baaba, nene yo nene. Kombo yiɗi ɗum ɗo. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, wo si weeti bimbi, tawi goɗɗo himo jogii dépense makko ñallal ngal, himo hisi ka diina makko, mo jogii hoolaare e nokku leydi ka woni ɗon, yo anndu haray aduna on fop himo joɗi ka juuɗe makko, kono haray o annda. Bani Adama, bani Adama ko ɗaɓɓata kaka o surro, kaka o fowto, ka o tawya joomi makko yawmal qiyama. Musidɓe julɓe tedduɓe, toranoɗen hoore men. Ka torantoɗen hoore meɗen ɗon gundoje ɗin hakkunde meɗen e Allah. Toranoɗen ɗon kadi leydi ndin kadi. Toranoɗen ɗon kadi ɓiɓɓe leydi ndin fow, laamiɓe e laamaɓe. Foppo toranoɗen. Si tawi moƴƴi, wallahi en fop meɗen en nafitoray. Wal iyaz billah, yo Allah dande en bonnugol. Lorray en, en fow meɗen kadi. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala. Torora mo inɗe makko ɗen fow e sifaji makko ɗin fop. Yo Allah reenu lagine. Yo Allah hiw lagine. Yo Allah hon dandu lagine. Yo Allah okkor lagine. Lamɓe fewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe lagine, yiɗi ɓiɓɓe lagine, yiɗani lagine e ɓiɓɓe lagine, jam e kisiye e ɓuttu. Mi torike Allah, yo Allah waɗu en enen ndi laamateeri laamaaɓe ɓen, yimɓe fewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, teddinayɓe lamɓe, yiɗuɓe lagine, yiɗi ɓiɓɓe lagine, yelantoɓe lagine kadi jam e ɓuttu. Allah men tororima inɗe maɗen fop, kala ka namba e kasara, e kata, e gere, e problem, e tana, e fitna, kala ka ɗum woniri. Allah mi torike ma dandan men lagine wondude e dendangal leyɗe julɓe ɓen fop, ya rabbal alamin. Allah men tororima inɗe maɗen fo, ko an woni anduɗo ko wirni. Ko an woni fa'alun lima yurid. Sortu Lagine e hoore o sonja mo ɓe woni e mum. Innaka ala kulli shay'in qadir. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko o message ɗo mi faalano feƴƴinde. Haray min ko ɗum ɗo woni ka hakkille an, sabu tibbugol e ɗe ayeje ɗo, e ɗe hadisaje ɗo. Mi torike Allah yo Allah taw hara mi hawrudi e sawaba. Mi waɗiraari sina fi hulangol hoore an, hulana ɓeygure an, siɓɓe an Lagine e julɓe ɓen fow. Torike Allah yo Allah reenu mo be ayna mo hiwa. Tentiniɓe siɓɓe meɗen, duhiɓe, suddiɓe, sukaaɓe, wonɓe e hoore laawi, wonɓe e dogude Lagine, fii yahugol ɗaɓɓoya ko wiyete kon vie meilleure, ngurdam moƴƴam. Allah mi torike Allah, Allah reenuɓe, Allah aynuɓe, Allah hiwɓe kadi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu o newnan on ka fokkitoyɗon ton naatoyon e hoore jam. Si on naati kadi, yo Allah firtu arsike on o dumba, kata on e kasaraji ɗin, reena on, a hayna on, o hiwa on, o danda on, o hewtintina on kadi ka moɗon Lagine, wondude e ɓantal, wondude kadi e polgal, wondude e jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barki. Ya Rabbal Alamin. Wa akhiran ka darnode, no woodi bus nawnuɓe e nawniraaɓe, Allah men torike ma ndikkinnen ɓe. No woodi boy toriiɓe du'aaji fii kaydi, Allah okkorɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barki. No woodi buy jogiiɓe sonjaaji e sohlaaji ka dewle e ka galleeji, ko Allah woni ittoowo, Allah men torike ma ittu. No woodi buy jogaaɓe, Allah men torike ma ko an woni accitayɗo jonnituɓe hoore maɓɓe. No woodi buy toriiɓe fii hijaabu, Allah men torike ma reenuɓe, aynuɓe waɗa hijaabu e maɓɓe, wano waɗirnoɗa hijaabu e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka fammeere. No woodi buy huluɓe, alaa wawɗo holnude, danda sina an Allah, ittan ɓe kala kulol ko ɓe huli. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.